Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banndiraaɓe am, musidɓe tedduɓe, yeeɓooɓe Ayaawo Habrirde, ko ngannduɗaa hoore maa ko ɗum woni DK TV, woni kolongal kumpital média. Min calminii on, kadi min njuuriima on, min mbeltiniima on no feewi. Amin ñaagoo on Allah subhanahu wa taala moƴƴere heewa e darnde nde ndariɗon e ngal ɗo dental woni e nde ɗo haalirde walla o ɗo télévision mo ngannduɗaa ko baɗɗo maana, baɗɗo fayida no feewi, garɗo kadi wallude enɗam ɗam e wallude renndo ngo e yiɗde habrude, e yiɗde findinde, e yiɗde tindinde, e yiɗde jannginde. Min mbiya on noon bisimilla mon heen, kadi tinde, mbaɗe partage, e mbaɗe aimé, mbaɗe fof nana nder ko haalte heen ko fof, moni fof yo tinno, yo daro heen, mbele no yiɗira ni yo wa noon. Allah jaaraama, onon fof on njaaraama, on mbeltanaama no feewi, oɗon ñaagani Allah subhanahu wa taala moƴƴere yo. En mbeltiniima kadi musidɗo men mo ngannduɗaa hoore maa kam ardi golle ɗe, dari heen kadi darnde yonde, darnde maantiniinde, woni Amadou Aliou Sy, eɗen ñaaganoo mo Allah subhanahu wa taala moƴƴere yo. E ko ɓenni ɗum ko bannde men, en ndokkondirto hakkillaaji tan, en mbasondirto kadi e nder koye men. Nde tawnoo aduna woni heen ko wasiya, wasiya. Mbasiyoɗaa mi, mi wasiyo ma, kirjinaa mi, mi hirjin ma. Hannde noon, oɗo sahaa enen fof eɗen nganndi ngonɗen koye kurtu kurtuuji mawɗi. Sabu hannde alaa ko yiɗaa hay huunde, alaa ko yiiletee, alaa ko ɗaɓɓetee so wonaa haa ɓuri geɗe ɗiɗi. Woni holɗum? Njanngen, ngollen. Sen njanngi, human binnaagal men iwa. Sen ngolli, baasal men iwa. Kono maadaama en njanngaani, human binnaagal ngal ko ɗoon wonata. Maadaama en ngollaani, baasal ngal iwataa ɗo. Sen njii en ndaɗaama tan, en keedi caggal, en ɓuraama, ko ɗee geɗe ɗiɗi. Woni en njanngaani, en ngollaani. Te alaa kadi ko addanta galle baaba daɗeede, galle baaba heedde caggal, galle baaba ɓureede, so wonaa ɗee ɗoo geɗe ɗiɗi. Tiinnoɗen bannde men, no wayi fof, moni fof yo tiinno heen, yo wattu heen hakkille mum no feewi e jaŋde, nafat tan, golle nafat tan. Hannde so a yiɗi maayde e terrasse galle baaba, holno mbaɗta? Ko ma ngolla de. So a yiɗi wonde ministre walla a yiɗi wonde wona geɗe, ko ma njannga de. Waɗde noon paamen, jaŋde wonaa bolle puuɗi, jaŋde wonaa kecce, jaŋde nafat, jaŋde ɓurnat neɗɗo, jaŋde ɓeydat neɗɗo. Sabu en njii galleeji keewɗi jirbunooɗi, galleeji keewɗi ngannduɗaa hoore maa hannde alaa no waano. Holko dartini galleeji ɗi, hokki galleeji ɗi activité ji, hokki galleeji ɗi toowi, ndarji, njiɗa, njiya, njiɗa? Holɗum? Ganndal, ganndal. En njii kadi wone galle njiina haa ni toowi, haa keɓi martabaaji, galleeji ɗi njirbi. Holko addi ɗum? Ɗee ɗoo geɗe ɗiɗi tan, waasde janngude tan, human binnaagal duumaade ɗoon, walla noon caloo liggaade, caloo yiilaade, caloo ɗaɓɓude, baasal alaa. Enen fof eɗen nganndi baasal ko gaño men. Hannde alaa mo poɗɗen haɓde, mo poɗɗen sippirde, mo poɗɗen waɗdude hay gooto e nder koye men so wonaa baasal. Baasal nena. Ka tiiɗɗo, aɗa yiɗi sippireede, aɗa yiɗi aɗa tiiɗi. Eba baasal nena, hollo baasal nena? Te alaa men hannde mo geɗe mum timmi. Kala ko njogiɗaa ene jogii ko mankaɗaa. Ko mankaɗaa ko noon, ɗum woni ko baasal, baasal ngal noon nena. Tiinno waɗ feere ngembo haa tiiɗa, cippiren e ngal ɗo baasal yo yaltu ɗo haa laaɓa cer. Mbaɗen feere neemoɗen e aduna he, parce que eɗen nganndi aduna en neemaaki. Ɗo njiiɗen fof eɗen tunwi, ɗo njiiɗen fof eɗen pakki, ɗo njiiɗen fof eɗen mbarñi, ɗo njiiɗen fof en dogi, gooto fof dogi haa tampi, yehi haa loriima, haa leptiima, te haydara alaa kadi. Ɗum moƴƴaani. Wiyete kay, mata ko o waɗaani, o dogaano heen, kono moni fof dogi haa tampi, ko mbiyata ko ndawda e dawɓe ɓe, cooyda kadi e sooyɓe ɓe. Bannde men, ɗum no moƴƴi. Ndawda e dawɓe ɓe, liggoda haa tampa, ndoga haa tampa, kadi ndonka ya dañ haydara. E welaani ɗum noon, en tiinnoto no feewi, ngartiren hakkillaaji men. Alaa mo Allah joofi wi o dañata, tawde alaa mo Allah wi dañata kay. Enen fof eɗen poti dañde, enen fof eɗen poti yiilaade galleeji jooɗɗi, ndesen rewɓe haa heewa, njibinen ɓiɓɓe haa heewa. Heɓa mbaɗen feere, mbaɗen noon. Sen mbayi noon tan, Allah walla tan. Sen peewi tan, Allah subhanahu wa taala yiɗi tan ko yen peew, yiɗi ko yen moƴƴu, yiɗi ko yen ndew laawol. Kono tiinnoɗen noon, njanngen. Allah walliima aan hannde a dewi janngude. Sukaaɓe ma nen ɗoon, a janngaani, janngin sukaaɓe ma. Aɗa anndi aan won geɗal ponnoɗaa heɓde, holko han ma heɓde ngal ɗoon geɗal ka janngaani? Jooni ɓiya aɗa kadi ngoppa waasa janngude. Wona baasal ɓeydo, caɗeele ɓeydo. Oɗon njaha tan, galle human binnaagal, galle fof human binneeɓe. Wona dewel jibinaangel ɗon, wona gorel jibinaangel ɗon, wona fof kono human binnaaɓe. Baaba galle, salto ɗum. Salto human binnaagal ngal, a waawaa aan, a ɓenni janngude, sukaaɓe ma ɓe saltonoɓe ɗum. Kono kadi nani, sukaaɓe ma, machallah, ponno ko aan a liggaaki, so a ƴeewi haa nder, ma taw han ma maade terrasse, han ma dañde oto, han ma dañde huunde, ka liggaaki tan. Nde mbiyeɗaa aɗa liggo ɗo nde, a jaɓaani, a alaa meccal, a alaa haydara, liggey doole, ɗum liggotoɗaa, ɗum kadi aɗa waawaa wiide aɗa liggo e liggey doole, liggey mine bara, haa ma heen terrasse walla haa mbaɗa heen wone geɗe. Ko huunde hulɓinde ɗum noon, tiinnoɗen sabu Allah. Ndenten woni fof yo tiinno e hoore mum, yo darano hoore mum, yo wallu hoore mum, yo anndu woni ɗo tan ko daraade, jaŋde, liggoɗen, njanngen, liggoɗen. Sen njanngen, liggiima tan, alhamdulillah rabbil alamin, Allah en keɓi ko njiɗɗen heɓde ko. Ɗum noon on mbeltanaama no feewi, en mbeltaniima kadi Kolongal Média no feewi, Kolongal Média, Daaka, maanaam, kamɓe fof ɓe njuuraama. Kala mo ngannduɗaa hoore maa ko kettotooɗo ɗum, salminaama, juuraama, weltanaama, ñaaganaama Allah subhanahu wa taala moƴƴere o. Yo Allah waɗan en jam. Allah jaaraama, on njaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko sehil mon Abou Thiam. On njaaraama. Merci. En ngona jam.